Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande ko ndeɗo windande jangunoɗen rafto gaynen jangen ɗo be eb beb beeb ɗo timmi garen ɗo ɓe eb ɓeb beeb ɗo gasi garen ɗo ce ec cec ceec de ed eed det deet ɗa ɗe ɗee ed eed ɗet ɗeet alluwa man nan ɗon hande kadi mbaylen itten nani gadden o mbiyen bo ɗo gitten polgal ngal ɗo gadden o poɗɗo mbiyen boo ay ɗo itten gadden o mbiyen op ɗo gitten poɗɗo gadden o hono oob ɗo gitten gadden o mbiyen ob ɗo gitten poɗɗo gadden o oob ɗo timmi wadde bo op oob bob boob ɗo timmi garen ɓa itten ɗo mbiyen ɓo itten ɗo mbaɗen ni mbaɗen ɗo mbiyen ɓoo itten ɗo mbaɗen ɗon o mbiyen oɓɓo itten ɗo mbiyen oob itten ɗo mbiyen ɓob itten ɗo mbaɗen ni mbiyen oob gasi en keɓi ɓo ɓoo op oob ɓob ɓoob ɗo timmi garen ɗo itten gadden o mbiyen co garen pooɗen gitten polgal ngal ɗo mbaɗen ni mbiyen coo itten ɗo mbaɗen ɗon o mbiyen occo itten porgal gadden porgal mbiyen ooc itten gotel mbatten ɗon goto mbiyen cocco itten porgal mbatten ɗon porgal mbiyen cooco ɗon gasi co coo oc ooc coc cooc en gayni garen ɗo itten ɗo mbiyen do itten ɗo mbiyen doo itten ɗo mbiyen odd itten ɗo mbiyen oot itten ɗo mbiyen
doddu itten ɗo mbiyen doot. Woden keɓi do ot oot dot doot. Ɗo timmi. Ngaren ɗo itten ɗo mbiyen ɗo itten podgal mbiyen ɗo itten ɗo mbiyen ot. Itten ɗo ngaren poɗen mbiyen oot. Itten ɗo mbaɗen ɗo o mbiyen ɗoɗɗo. Itten ɗo mbiyen ɗoot. Jangen ɗo ot oot ɗot ɗoot. Jangen bo op oop bob boob. Ɗo timmi. Ngaren ɗo ɓo ɓoo op oop ɓob ɓoob. Ɗo timmi. Ngaren ɗo co coo oc ooc coc cooc. ɗo do doo. ɗo ko od ɗo ko oot. ɗo dot ɗo ko doot. ɗo ko ɗo ɗo ko ɗoo. ɗo ko ot ɗo ko oot. ɗo ɗot ɗo ko ɗoot. E ngayni. Ɗum ɗo so ɗiggi kadi a heɓi codol mangol ko jangete o to bange ba masaɗo a gayni. Ko jangete e ɓa masiraɗo o a gayni. Ko jangete e ca masiraɗo o a gayni. Ko jangete e da masiraɗo o a gayni. Ko jangete e ɗa masiraɗo o a gayni. Wadda heɓi ɗo joyi kadi. A heɓi ba a heɓi ɓa a heɓi ca a heɓi da a heɓi ɗa masarama o. A jangina gadiɗo masrano ko a. Dewɗe heno masirano ko i. Dewɗe heno masira ko e. Oɗo masira ko o. Keddotoɗa ko goto masirteɗo u. Wonna a gayni ba ɓa ca da ɗa. On paami. Wadde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga. On koola koye mon ƴeewa ton ko bawɗo ɗakko ɗon sara makko omo holla on omo walla on ha jiyon lawol. On yamana walla on caggi hen nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma. A saggani ɗum jinmi. Walla goɗɗo jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla makko. Ala suka ala mawɗo ala debbo ala gogo jiɗɗo tan wiya ara haalne sarɗiyeji ɗi welimo o naata. O yiɗa gacca modeje ni foti. Hay goto forsaka yo ar janga. Aɗa yiɗi jangude ngara kalanɗa sarɗiyeji jangde ɗe ene welma natira noon. Welanima jahajuma yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondidira bawal. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. On jarama. Wassalam.